Assalamu alaikum sakiraɓe, hande min gaddani en tindinore no dekkirta photo do video maɗa nder YouTube channel. To joggite gaɗon men subscribe button wallirgo men gaɗon like ñoƴƴol lenguru kuma. Arande ni en gaddi hande tindinore no watta nder video maɗa deka photo. Ane anna to YouTube no ane thumbnail wonde anati nder YouTube ay am photo da nati photo on tawa kuma hana video on no. To arande ngara nati hande nder YouTube anani. To joni en gi video ji banguɗi ɗi jon photoji gonɗi dow ɗi joni en nati fo no wata en kanƴi bane woni dow to kanƴum won thumbnail. To en maddani en hande no tindinore tokketen gaɗen thumbnail. Randi ni ngaran naten nder channel meɗen, nati nder channel maɗa hanani ngara nata dow video ji ma joni waɗan en misali joni wato joni video dowuji o kam mi waɗi upload miɗo hiɗumatana ɗum thumbnail. To ni gaddirami thumbnail majjum, to joni mi waran mi soƴƴo mi nati nder YouTube studio. Nde mi nati nder YouTube studio hanani joni no waldanayi hanani sai mi wara nata ɗo dow konte ɗo. Nde mi wari nata dow konte ɗo hanani mi waɗa searching sai mi muña. To ri waɗi hande search hanani no giɗon waddana video sama nata ɗo to giɗon do alama dow video mema dow video sama dow birol gol. Nde memi dow birol sai waɗana ɗo dow to giɗon alama bindirgol o sai mema ɗon. Wato ayi waddani am photoji tati le ɗo wattani am ɗo customer thumbnail. To joni photoji tati ɗi belugol yan fo kangol wattanta thumbnail sen wela yandude ɗo no photo ɗum waɗi editing moƴƴin fa woɗɗo wara mi nata dow customer thumbnail ɗo. Ni mi wari joni mi nati ɗon ni mi hammi aɗa photo fuɗɗum mi haja sai mi deka photo ɗum kanƴum latoto video on ɗana nder YouTube kanƴum gata photo on, amma daga ɗa nati nder video on photo on no dillan. To joni sai mi wara mi aɗa photo o mi latina ɗum kanƴum thumbnail video on, mi wara mi nata save. Nde mi waɗi save joɗike ni jon nde mi na nder YouTube on gi'am photo on kam wonta dow video on, amma nde a nati nder video on a hi'ata kadi photo on thumbnail on daga ɗon hanka no dilla. Wato on gi jon photo wari joɗike, to on gi joni photo wari joɗike dow ɗo. To joni waɗa men maji mi soƴƴo nder YouTube. To hanani no giɗon ni joni accumina to nder video ji anni. To joni en na nder video ji ɗin en tawan photo on kam wari joɗi dow video on. To on gi joni gaɗɗo saci fu non tawita ɗum. To on jeggite gaɗon subscribe gaɗon like nullon sakiraɓe on jettama sanne.